Innugol habbolan malakal mawti si woni haa ari, habbolan mi yaha mi yiida ɓe nganɗa mi arda, ɗum alaa. Ɗum faami? Wa nufikha fi suuri fa idha hum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Wa nufikha, wuttoye, fi suuri, ka halaadu, wuttande immutal ngal. Fa idha, jaka yo hum kamɓe, min al ajdasi, immorde ka geneeli, ka genaali, pardon, ila rabbihim, faade ka Joom maɓɓe, yansiluna, ɓe sorto. Qaalu, ɓe inna, ya waylana, man ba'athana min marqadina hadha. Ɓe inna, e jalla hoore amen. Man ba'athana, ko mo immintini men? Min marqadina hadha, e nde waalorde amen ɗo. Min marqadina, e nde waalorde amen. Hadha ma wa'ada Rahman. Ɓe jaabe ko ɗum ɗo wonno ko Jooma huɓa yurmeende fotino kon. En anndi ɗo ko fii mutal ngal. Wa sadaqa al mursalun. Malaika on nelanooɓe ɓe goongiino. Wa sadaqa al mursalun. Wondema ma'aadi no woodi. Mayde, si won tigi maayi, immiteede, immitineede no woodi. Ɗum ɗon noon, in kanat illa sayhatan wahida, ɗum wontaa kadi so wonaa haacaango wooto, fa idha, jaka yo hum kamɓe, ladayna, ka amen, muhdaruna, ko ɓe tawnoyteeɓe. Alqur'an, Alqur'ana, ko nde jonnirta en, ko nde jonnirta jamaa on, ko jamaa on ko fii yo waajito. Holla en, waɗana en on no imagination ko aroyta kon, comme théâtre. Kono noon ko taqribul misal nde ɗen ina ɗo, ko ɓannugol tun. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo aroyta. Ko ni ardoyta. Honno waajitotooɗo waajito. Ɓay Allah ko en, wa ladayna kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamun. Wa ladayna, hino ka amen, kitabun, deftere, yantiqu bil haqqi, wowlaynde goonga, wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñoytaake. Allah tooñoytaaɓe. Jooni noon, ɓay Allah kan tooñoytaaɓe, haray ko ɓe wakkilo, ɓe préparo ko yewtino ɗon fuɗɗano ɗen kon. Haray Allah kan no inni en kon ɗum woni jooɓaare ndin ka laakara ton. Ko inni, "Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Yo ɓe annde ko ɓuri moƴƴude e jooɓaare fof ko kulol Allah. Ɓay noon ton, ɓay ko inni ko yooɓe. Ɓay mo bee maa yooɓo. Alaa mo yooɓotaako. Foti noon yooɓoɗaa ko Allah inni yooɓe kon. Ɗum noon haray ko taqwa. Si tawii wonaa woopii ɗum ɗon, juuɗe meɗen jeyetaake laakara. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Awa haray julɓe Allah seeniiɓe ka duɗal ɗo, en nanii ko karamokooɓe janngani en kon, kadi kon, yo Allah yoɓu ɓe moƴƴere mawnde. Yo Allah okkor ɓe ko ɓutti ɓernde, ɓe ɓuttiniri en ɓernde Qur'aan. Aray ko tan ɓeyditugol ngol, maa yeƴƴintinnugol ngol, ɓay hino halda, hiɗen anndi ɓe fof ɗum, ɓe yaajini, ɓay, kono ɓay tan on ɗuuɗa, ko ɗum waɗi ɓe yaajini haa ɗo. Aray gooto bee kadi ko mari ko ɓeyditana en, haray bisimilla makko. Ɗo emi jonnude karamokooɓe ɓen préparé, yo ɓe préparo kene, ɓe ɓurta préparaade, miɗo anndi ɓe préparé. Mi yeƴƴintinna ɗo yewtere ɓe yewti en ɗo hannde. Nambara mo julɓe ɓen yani e mum waali focci ɗon hino fubbo. O anngal janngugol. O anngal janngugol mi fuɗɗora hoore an ɗo. Nelaaɗo alaa ko ɓe cuɗanaali jamaa on e gere ɗaɓɓere ganndal. Alaa ngal ɓe rewraali cuɗangol jamaa on gere ɗaɓɓere ganndal. Qur'aana kadi nde yewti, wi'i hay Nelaaɗo, heeye, Nelaaɗo yo toro Allah, "Rabbi zidni ilma." Allah ɓeydanan ganndal. E hoore nde Allah kanko, Nelaaɗo kanko ari karamoko makko ko direct Allah ka. Kono enen, ko anndirta fii men enen no yurmi. Hay hadiisa mo Nelaaɗo maaki on, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi wa muslima." Ko honɗum julɓe ɓen firiri ɗum? E fanki bude, worɓe ɓen tun ɗaɓɓi seeɗa. Rewɓe ɓen ɓe tertini. Wo ɗaɓɓugol ganndal ko farilla e dow kala julɗo gorko e julɗo suddiiɗo. Ɓe maakaali tun ɗaɓɓugol ganndal ko farilla e kala gorko, sakko suddiiɗo naatora ton, ɓe précise. Ɗum non fewndo ɗoo nii, a yi'ay kadi campagne karamokooɓe salafiyankooɓe, maa wi'en, mi faalaaka wi'ude wahabiya, wi'uɓe kañum ko salafiya, hiɓe wi'a hino harmi suddiiɗo yo janngu. Ɗee ɗoo balɗe, e ndee yontere ɗoo, ko e alkamisa, rewɓe nayo hino nanngaa Arabie Saoudite, sabu honɗum? Honɗum woni bakkaatu maɓɓe on? Hiɓe dogini oto. Ko heddii kon on fira. Suddiiɗo alaa tonde droit janngugol haa heɓa diplôme. O alaa droit ekkitagol oto heɓa permis. O alaa droit heɓugol passeport. O alaa droit. Naa non menen ɗali on goy. Suddiiɓe wonɓe heɗaade o yaafoto, ko non ɓe woni feƴƴinirde ka maɓɓe ton. Mo seenike ton kadi ko non. Haray kamɓe ɗon ko ɗum woni ɓe waɗi sariyaaji maɓɓe ɗi, parce que na loi, ɓe alaa kadi constitution, ɗum kadi mi yeto on clair. Onon o wonɓe wuurde Occident ɗo, alhamdulillah rabbil alamin. Ko facile anndugol piiji ɗi. Jooni non, est-ce que musiɓɓe julɓe, ko ɗum ɗo woni ko nawrata julɓe ɓen yeeso? Ɓe yeetike en ɗo hannde. Hay na marɓe nucléaire ɓen fof jogii veto, kono marɓe veto ɓen fof no mari nucléaire. Japon ko leydi dimbiiɗo kon fof ko wulla ko problème centrale nucléaire o. En nanaali yahan walloyen ɓe ko ɓe ñaama, walloyen ɓe ɗum ɗo, walloyen ɓe ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi ɗum? Ɓe janngu, ɓe wakkili. Ɓe wakkili, ɓe janngi. Mi faalano ka naatude e mawduu ganndal on, parce que no taalibuuji ɗin no woodi seeɗa ko foti, ko woni important, karamokooɓe ɓen aray jooni e muɗum. Mawduu ganndal on ko honno Japon janngiri, miɗo janngi e deftere ko honno Japonais ɓen, kamɓe ɓe wakkilori haa ɓe janngi. Ko honno ɓe hittini e fii ganndal, ɗum ko yo yeƴƴito tun. Ko simple, no fota tek, e ko honno enen jaasinirde e fii ganndal. Kamɓe goɗɗo hay sino ka toilette ara mo janngude journal. Enen a yi'a goɗɗo noyna ɗo, enen MP3 won ɗum ko Qur'aana no naati de ka ɗuma ka toilette. Mo anndaa ko jokki goonga, Alhaji en ko wi'i ɗo, ko mo maape ke no honno fure lootirte, salligi honno ɗum ɗo. Ko simple. Ko jamaa alaa janngude. Ɓe motivaaki few, ɗum ɗon ko en ɗaynindirta musiɓɓe julɓe. Ɓe yewti en ɗo non yewtere. O ka Qur'aana ka o wi'i ɗo. Ɓe wi'ay ɓe ɗo, "Mata hadal wa'du in kuntum sadiqina?" Ene ɗon tampini men tun onon karamokooɓe. E wi'ugol ɓe ene ko honde tuma o darngal daroto. Ñande wo ñande eɗon wowlana men ɗum tun baabira menen ka. Ça veut dire, tan arɗo wo, jiila arɗo wo, fedde arde wo, ko ɗum tun men wona wowleede. Menen men meeɗiino nande ɗum. No windi e histoire uji yimɓe ko ɗum wowlayno ɓaawo ɗo. Ɗum ko haala tun non. Ayi, mo gonɗina darngal on ko woni wiide. Qur'aana wi'i, kono yo ɓe hawti ɗum, ɓe habbitaaki koyna ko wiyetee ko haacaango darngal ko. Si ɗum ɗon ari, na en sikku ko inde darngal no daroo ɗo, aray o aduna ɗo sansike. Non. Ko mo wonɗen e mum ɗo on, ko wuttaali tati pet Allah réservi ɗon. Wuttaali tati. Nduya wuttaandu. Ko gooto bee ka wontiri ɗon, ko ɗon maayata. No waawi wonde koy. No waawi wonde hara ɗen jooɗii ɗo, ɗen janngude ɗo Qur'aana ko jokkuɗen ɗo kon. Maa mo bee no ka golle mum. Maa hiɗen soodindirana, yeeyindirana. Ayi ko ɗum waɗi si Qur'aana wi'i, "Wa hum yakhasimuuna." Hiɓe darii, hiɓe wenja, hiɓe yewta hakkunde maɓɓe yewtereeji fii aduna. Ko concerni aduna. Ko ko woni aduna. Fala yastati'una tawsiyata, ɓe waawaa doode hay gooto. Si wii pam, hay gooto e maɓɓe waawaa wi'ude, "E, awa, min on mi anndi mi daɗataa yehu, so a yehi on to yeeto ɓe nguurne haray huunde." Ɓeynguure kadi no maapi ton. Nde dillere leydi ndin wiino kiw Japon, mo bee ka wontiri ɗon ñorori. Ɗum naa toon tun, kono si wii ɗo jooni leydi ndi waɗii ɗo gurdu gurdu, e yeggike ɗo seeɗa, mo bee maa ko taa ko findingol maa dankagol fanko wulngo wulngo. Ɗon no daɗirta tan. Kono ko ɗum waɗi, si a yii Qur'aana wii ɓe waawataa wasiyaade, wala ila ahlihim yarji'una. Wii hari jaka eɗen yalti ɗen yehi ka golle, maa eɗen yalti ɗen yehi ka marchéji. Wala ila ahlihim yarji'una. O waawaa wasiyaade, o ruttotaako ka suudu. C'est fini. Ko trop tard, ko o waɗaano hannde kay o, c'est tout. Ko ɗum ɗo jamaa on no foti heblaade hannde ɗum ɗo, no waawi surprise uji en même, n'importe quelle heure. Nde foti heblanaade ɗum ɗo moƴƴa. Jooni noon, ɗo ko wuttaandu araniri, ɗum wiya kep fof maaya. Wa nufikha, wutte noon fi suuri kadi. Wuttaanduuji, o wuttaandu ɗo noon, en yaha, en janngoyay ɗum, mi anndaa si ka suuratu Ma'aariji to. Ko wa sa'iqa man fis samawati wal ardi on ni, ko mo sa'iqa on ni. On anndi fewndo ɗo ko yi'oton ɗo, ko mayde sakkitoton nden ñande darngal, tabati haa ko wuttaango warata ɗon kon, ko ɗum ɗon woni mayde mawnde nden, mayde njannde nden. Nde mayde wonde nde yi'eten ɗo, nde ɗo, ko nde ɗo wiyetee sertugol wonki e ɓanndu. Ɓanndu e wonki serta.